assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltare kadi arde émission mon yonta hande mi salmini kala yeeɓiyanke émission o kadi mi salmini public Pindi TV kala ɗo mbawɗon wonde e aduna hen mi salmini on so diwi ɗum kadi mi salmini en ardiɓe galle o mi salmini technicien ji ɗi wallu jaggoɓe golle ɗe saaha kala kadi mi waɗi big up hande Djiby Dieng ala ɗo mbaɗa wiyamo yalla ɓaari aɗa andi tan liggey o saaha ene muusa ɓalli ɗi jaggat ɓalli ɗi mbaɗa wiyamo bon rétablissement yalla umminmo e dow jaam mi waɗi kadi coucou Salma hande unji o ala e plateau he to mo jogui en décès donc mbaɗa wiyamo kankone sankiɓe yalla yurmaɓe yafoɓe ɗo wawi wonde fof kadi mi salminimo kadi mi salmini invité amen mi salmini aussi Diary sans plus tarder kadi mi hokkamo konngol o salminire bandiraɓe Diary mi salminima madame Diary mi salmitimama assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV kon calminama juurama to gonnon e wonirɗon mi salmini seeramɓe men e waliyaɓe men min calmini tan kadi jinnaɓe woni debbo e gorko e sensiji kadi e yeɓoɓe émission o men yonta hande kadi salmini kadi ardiɓe gallo e technicien men hande ko alpha jagaden kabiru de salmini kadi baba ko Samba Diop e invité min kadi mbimo bisimilla mo a jarama weltanama wadde mi hokka konngol invité amen o invité mo gandanɗa ko jontaɗo henna biyeteɗo Mathiel mbaɗa andi so wiyama Mathiel tan heɓe ma heftinmo mi hokkamo konngol o salminire bandiraɓe mi salminima Mathiel mi salmini Diary aussi salmini technicien ji moon e yeeɓiyankoɓe Pindi TV e émission moon yonta hande mi woni invité o Mathiel Oji on calminama onon foof a weltanama a jarama donc noon hande noon temmen o haalde ko banggue entrepreneuriat sa nani entrepreneuriat woni waɗande ligganade hoore mum donc so yiɗi famminde on ɓuura leerde saabu sa wi entrepreneuriat koye ɗemgal français heɓe ma ene mbawi wasde famde ɗum donc entrepreneuriat firti ko ligganade hoore mum donc wona ɗum ɗon tan wonta temo mamin haal kadi yen wonɓe caggal leydi ɓe so ndesi rewɓe munen janggo e jaam so nawi rewɓe munen caɗele yenna jibinteɗe hen ɗi janggo e jaam so gonde e jaam suuduji munen caggal leydi on tem kadi mamin haal hen kono sans plus tarder hammin gara e invité amen mi hokka mo konngol o waɗa présenté hoore makko kadi o waɗa présenté marque makko biyeteɗo Moggo Mathiel Oji o haala hen donc no to ummi henna e holno fuɗɗori henna golle ɗe Mathiel mi hokkimo konngol mo woni Mathiel exactement Mathiel so nini Mathiel ko min mais mi indam normal noon ko Harouna Déme mbiyetemi en jibinami ko wuro wiyetengo jeeya wurongo Fouta gollere jeeyami toon jibinami mais Mathiel aussi ɓooyi quoi Mathiel inde Mathiel ne ɓooyi wona min fuɗɗi ɗum sa bonde ke jibinami ko Mathiel tan yimɓe mbiyata kam quoi à part inde wonde kayitaji nde Mathiel Oji noon kam ɓooyi quoi gueɗe 2015 mi joguino team comme no fedde ni quoi o inni hoore mum ɓe guiɗi kono sayni en Moussa Diallo ɓe Presius min guiɗinimo hoore Mathiel Oji feti original Mathiel o ko indam mais Oji o ko original hande noon mais yimɓe ɓuuri andi Oji noon koye Babsi Oji ɓe mbiyami noon ko Mathiel Oji ummi koye Babsi Oji o Mathiel Oji noon ko guiɗe 2015 2016 en ɓooyi quoi après noon min woni TikTok o réseaux sociaux he min ganda noon mais a wona TikTok a waɗa TikTok aɗa ɓowno ko yooɗi yimɓe ne jiima cikka ka joguiɗo quoi an a jogui taw an sa fini hay ko coɗɗa café ala jinnama cikka a jogui ɗum tagui sah des fois aɗa yiya hoɓɓe walludema ballatama sah biya ko o boy omo jogui biya ko aɗa jogui quoi ɗum tagui ƴettumi engagement mi jibimi wonde TikTok Sénégal yoɓani sona publicité pourquoi pas mi waɗa kele marque taw ko min ceerno hoorem quoi waɗa entreprendre puisque mo jogui ɗum ɗoyam quoi o jogui mi gandama nan jeeɓa kam
peut-être mo mo ji audience et TikTok quoi dum tay mbimi wala mak MOG Mathiel Oji parce que aussi comme neddo ganda xama ci affaire style quoi boyi wadde style boyi bonade ko TikTok bo jette hen ka fake ka dum do fama en merkel bi voilà ça muñi tan wala ngida quoi mako ko mok wité Mathiel Oji ton ummi hagilam ati dum bam ke on ko noddam hen quoi pour force wadi fayda jari min de mi ko kono ma hande so leñal furɓe heeɓi ɗum tan mi sikki ma wonno way sabu ko wi ko gonga aɗa ñatto aɗa yalta yimɓe ɗe darma cikkarde gasi aɗa holko jigiɗa taw hay batta ala ko sutur Allah tan jigiɗa a yiɗa ñagare a yiɗa kadi to jiiɗa faɗo wetti jungo ma yimɓe ne jurmoma walla goɗɗum kono ma dal weeɓani kadi min mbiyami aɗa foti wadde conseil kadi suwaɓe heddiɓe mais Mathiel min ɗum ɗo goto jimmi namdade mo est ce que ko puɗɗiɗa wadde créé logo ma o hol boy woɓɓe ɓe mbaɗani influencé pour ngar walla ko encore tan bon mok moom maka moom yiɗa haat ɗo quoi j'ai commencé timman heyi 2 semaines aɗa yiya sa timma e 2 semaines taw mais wonmo pomi hen sehilaɓam nan nangi hen quoi waɓe no use fede vidéo en e woɓɓe a yiya ɗumen nan nangi hen mais bo noddi yimɓe fof dal kala joguiɗo hen moyen mum ka taye aɗa wawi ñodde ka styliste a jogui style ma aɗa wawi alde kolla am après somi yi liggey ma jogi tan e liggondire quoi voilà mi haalnade yimɓe quoi mi haalnade hooram tan sa ƴeewi mi fuɗɗima liggodirde boji kewɗi haalpulaar ɓe ko ñewtoɓe ɓe ko styliste uji mi noddaɓe ɓe ñonnama wutte mi tottama fof mi toddemo ko daña poɗa dañde ko après gasi mais joni marque ji puɗɗima hewde de haalpulareɓe ɓe puɗɗima yaltinde marque ji kam mo foof e logo muɗum est ce que ɗum ɗon kadi maɓe pour neɗɗo yalta hen surtout an kam pour yalta hen min ñagottoma kadi ko jiɗɗa hen ko ota nimsiri hen sabu min jimi hol yaltinoɓe ko tisraji tan jaltinata mais an a waɗi tise a waɗi ensemble est ce que ɗum ɗon kadi wona so wona joguiɗo budget kewɗo est ce que ma wawa wadde ɗum bon fuɗɗi mi yaltini ɓe ko tisata kam jaltini quoi ɓen mbaɗa ko vente ko marque ko mbaɗa vente a fami mais min wonko mbaɗami vendre quoi wonko jeeyami à part makko mboɗo yeeya aussi image am min hooram par ce que min kala gandu matiére ne andi kam min TikTok o komi ɓownima tekke ceehiɗe style ɓe mbi o kangal o ko gojigen aɗa yiya ɗum n'est ce pas komi ɓoodi style ko affaire ensemble quoi te hande a yiya artiste uji men ɗi soɓe ñootoya ɓe ñooti ko Nigéria ɓe jaha ga ɓe jaha ga mbimi pourquoi pas min hooram walla kene style quoi kala artiste cohɗo wutte so neddi foti wutte o neddi kam mi waɗa ɗum ko way noon typiquement noon quoi mais wona gofo e marque mum mais kadi gofo kadi asuko mum kadi te minen fof kadi amin nangude minen andi en heewɓe mabɓe sah mais amin nangude hen feewi heewɓe noon ɗo sah amin liggondiri e mabɓe sah marque uji haalpulaar ɓe nde mbatta créé marque Mathiel ka dendinɗo somme goto walla ka jaaɗo goɗoyde pré non mi waɗani pré sah c'est juste ni que jour goto par ce que min wonmo jaaɗanomi quoi hedde tisi ɗi jeeyete to min avant mo waɗa kewe makko wonto ndewmi quoi yeeyoɓe affaire style yeeɓe fof boy he yaade mabɓe soɓe coodata tisi to boɗi yiye koɓe coodata tisi ɗi ko ɓen nden ɓe ñooto tan ɓe totta min ɓorno ɓe joɓa kam mi photo he mi totta ɓe mbaɗi estati ɓe jeeya ha ɓe mbattumi yaade mabɓe yimɓe mati namdade Mathiel ƴeenom oɗo wutti mi yaha mi ƴetta ɗum mi totta ɗum yeeyoɓe ne ƴeewoya ɗum quoi toon sah haqiɗam yiɗi addude min mi waɗama kam jino 12 000 francs 12 000 komi ummi université quoi komi étudiant noon mi heeɓi ɗo licence am hikka quoi étudiant anglais mo ɗami o jii 12 000 min est ce que mi yaha mi sooda tisi mi ñoot quoi 12 000 o 12 000 jaami comi mètre quoi mètre ha 6 000 francs rek jaami jomi taye o hedde 2 000 francs hen aɓe heddi hen haalis o hedde 3 500 miijidi 3 000 francs 4 000 toon tan
ñon wuti gotal jami bami essiti wuto des fois yimbe be chota wuto be chota ko neddo be chota wuto njenu 20000 francs ka hebi benefit kay 20000 bi no jami futon gatul jodi men nenam wala kam quoi kalme mako dum be kam no min jum janga quoi bi mom jangu me dum bona jangdam inshallah business of pudi ko 40000 francs 40000 pour le business mogo c'est commence avec 40000 hay go mi namday hay go mi nyaagay yaani banque ko 40000 francs jinomi bo hejo 40000 francs comme min suka be huda den fof a jo hande 25000 francs 40000 francs jaha nyama dum ya no sa gas min chaque jour min gilen jibina mi gilen matumi na tiktok bo hebo xaalis quoi bo hebo xaalis même yatan wo so nan tak tak gasa joto zu goto bala hay bu mi jo xaalis wonu mo quoi wala zobe affaire yi wonden bo wono gede de non quoi bo sono affaire mi da hawde publicité ça affaire mo zo hay téléphone ajo affaire naro bo sono dum yetta xaalis mi wala hen mi zo hen kadi affaire ya kadi perte mi su go joni min ko zoome naro ko odo vacances ko timi 300000 calcul mi quoi yeb calcul mi te ko gon tabi fat gola dem 40000 fan bi ba me business o quoi tum tay 40000 francs pour de 40000 ujina jetet dum non be mbi kalkada wada so woni ne yaade barki ko ñi mbatta ko kadi er wadi hen gum a wadat ni a yaltati hen te Allah tawete hen dum don tan alandi hay sa wadi makuma sax hasilum mbatta ko kalde en yodi mais sa ala yimbe awa yaade ko yimbe be te enen gonde action enen gonde gelel gotel en fulbe wodi mbalen soutenir koy men quoi wala sihla men mbatte soutenir ko staruji nganda halma bala mi yek quoi be tinani men sa a finat bala essati message essa ne duma Allah yimbe be al andi essa essa hewni événement mum bala essati événement essa tan on anda bani to mini wala mo wala bande wadi kere hunde al ama wadin essati awa wadin soutenir hay so nelde modal supprimer yo donc soutenez les business de vos amis c'est mieux quoi c'est intéressant mais odo saha en kabado marque ma ka pewdo hen ko heewi walla odo saha ko kabado limité non non ya ha joni kapuji de super sanji quoi super sanji ne wodi ko hande yalti sa super sanji utek so wala lancer taw super sanji wodi ni he balos non na he mais ça dépend yimbe o chodo fo non ton kap fudima sodede no feewi wala oui fudima sodede mais as wona non fo mais fudima wona non quoi boyan o yalti mais ça va quoi mais ça va inchallah c'est pas évident aussi non bir dani aussi bodo wajo aussi kal badon yamni kadi ko jam influenceur ji affaire de musi ala ka nenta quoi mais essayer wadde hunde quoi parce que to e ngande yimbe bi paman TikTok Sénégal yo bañ bele ada jangoy jam so marko yi ha sari manu fe bele ada anni yaade au niveau international wala an meja mako ko marko bayran e der Sénégal kadi est ce que adandi démarche yi no mbadirta hande nya kayraji pour nyaha nawayan produit ma caggal leydi e fof kadi e subvention ngaji di eduji di lamugo honno mbadirta ha keba hen kadi dal jeune uji dal dewo e mari so nenjide wadde entreprendre holko kalanta ben bon mok hande to jafdane publicité hande to kisten jo to nente to Nike Adidas ko tonji mi mako nane quoi parce que vision jigi men mako kanu way wade kato way yade mais mi ga bolen kam min machelo mako so wati woni machel min jedu mais wido ona mak nama mak familial quoi famille wala famille ham won min jedu mais wala la famille n'est pas forcément biologique c'est là ma wadi yidde may tout fofu ga nangen quoi min ho bolen kam sa ko jangde min jangde dimo continuer jangdam de quoi mais mako ko juste que c'était ko vision mono ko rêve mono ko ambition mono yam quoi wadi kere ko tan dum ko min jeedo
mais min ɗum woni focaliser koye étude étude quoi mais makko yo wawi wonde ɗo wona ɗo kala mais c'est bien neɗɗo étude aɗa wawi wadde étude en même temps mbaɗa entreprendre mbaɗa étude kadi e domaine mo gonɗa wadde entreprendre si toon panoyi aussi e wonde procédure pour yaade extérieur tout no ɗum mi soit ummona ɗum to mais kadi mi anda kadi procédure kadi aussi procédure o anda ok mais mami woni hen inchallah quoi ɗum fof ko après d'accord y a pas de souci inchallah yalla newnu fof tan fof ma aro e janggo e jaam donc holko mbiyata kadi en yimɓe ma dewɓe ma ɗum ɗo fansuji ma henne fof yiɗɓe wadde entreprendre ko mbattaɓe conseil non wadde entreprendre moom ko risque quoi ko risque kocca jawdi ma mo ganduɗa man heƴatno banggue goɗɗo ga nana ɗum e hunde mo ganduɗa hoorema ma anda so ma jibin walla jibinta ko risque mais sa risque an tan haydara yiita quoi a risquat gajjude hunde haydara yawnaki hay 500 francs wawi wadde entreprendre mais Mathiel est ce que annen marque ma o so yimɓe jiiɗi dañde ensemble est ce que a yamnata ɗum ñande ko seeɗa saabu mbiɗa so tisiji e ko mbiɗa ɗe yeefo est ce que kadi serta ha ɓurta non ça dépend e tissu ɗi rek kay ça dépend e yimɓeɓe artiste uji ɓe cewta ko famille min hande waɗi tissu jaw 7000 8000 waɗi ensemble 8000 francs mais an hande a yaltani pour artiste aji ɓe gonɗi eyi wiyata hay ensemble goɗɗo comme si animatrice wonɓe ko mbawɗa wonde fof no woodi waɗi e so jomum ari aɗa andi oɗo to tolni ko ɗo prix o foti wadde mo arrangé walla ko oɗo hay saabu yimɓe en jiiɗi ɓonade ko séri mais woni koɓe ngala ko moyen woni ko ala non makko wona fof see noon no waɗi moyen seeɗa waɗi fof ça dépend neɗɗo rek anda ko neɗɗo ƴewra ça dépend ko jiɗɗa ça dépend ko jiɗɗa ko rek sa yiɗi aussi ensemble 5000 ne woodi ensemble fof ne woodi ko jiɗɗa fof ne woodi garɗo andal udditi dama ɗe puɗɗi fof yimɓe fof hen ga nanga hen après mais an hande ko mbawɗa wiide sukaɓe comme saabu hande ɓe gonɗa e nder réseau haɓe keewi hande goni hen probléme mumen tan kamɓe yo poddo e star ɓe mbiya restaurant so ɓe dañi ɗo 5000 francs joni ɓe jeehi restaurant ɓe bonni ɗum ɓe miijani saabu an ko miijiɗa ɗo ko est ce que hande hol wonɓe ɗum ɗo e won influence uji hol miijotoɓe ɗum kañumen ñin fof tan ko mbadde vidéo ƴewani wadde créé hay hunde ƴewani janggo mumen kamɓe ko hande tan ɓe daara ɓen joni holko mbawɗa wadde ɓe conseillé goto fof dal e vie mum wona mo fof e gurdam mum e goto fof kadi avenir mum normal passé ma ala ko mbawɗa hen mais futur ma avenir ma ko an waɗa ɗum créé an fiona ɗum peut être gona tiktok e ni weeli quoi yimɓe ganduma bilay début madame tiktok nde mi comptam o e yimɓe gandino kam o quoi début o nden bo ay université juste so waya Colobane yimɓe ko Mathiel wallahi université Mathiel partout Mathiel Fouta Mathiel mais ni weeli a faman kala ɗum tourna nana inde ma ɓe nodduma appel aji babiraɓe durnoma yimmiraɓe mais en certain moment aussi so a yi haɓe natti yiidema ɓe natti yiidema e tiktok e so ɓe natti yiidema rek so Mathiel to woni Mathiel wi Mathiel nan wo mumen ko waɗat ɓe gandani o liggani waɗani a fama ɗum ko an ko temps mo perdanɗa o beelama aduna mo ndewɗa o quoi ɗum tardinma par ce que aduna yitt tan ko balal mum ni aduna ala haaju so ala haaju tan kañum jaala e mum wallahi ko goto yo donc sama gaye sehilaɓam mo gueseɗe hakkillaji maɓɓe fatte naguiɗa e koye men ganda affaire o wona tiktok naguiɗa e koye men hamɓe wadde tiktok men mbaɗa créé hunde ɓe mbaɗa hen aɗa wawi wadde entreprendre sah wona entreprise fof yahata yesso quoi aɗa wawi wonde tiktok kadi daña hen par ce que hande on dañmi tiktok mais mi wiyani wona tiktok wona métier mi yiyani réseaux sociaux wona métier par ce que min hande ko tiktok udden kam ko heewi quoi somi andi star uji somi andi ɗo wawi jola télé hande ko tiktok saabi ɗum mais aɗa joni tiktok a faami aɗa tiktok holludema ko damal woni ɗon opportunité e kay so hollima damal ngal udditima noon an kadi oppirma e hakkille ma miijoɗa ko poɗɗa wadde hen voilà mais enen mi sikki ɗum noon est ce que jejjitani ɗum enen dal andi ɓe jejjitani ɓe gonko fija o rek mais tiktok mais fijirde mi yiyani wona métier quoi kadi tiktok ko hunde gandama waɗi fayida quoi tan awɗen ko moƴƴi awɗen ko feewi wasatande wata daña hen wona yimɓe fof wona tiktok momi hen
ko yodi kalat ko fewi madat mais peut-être am jogi haajuji ambition ngaji to be ngala moyen be ngala fond mais kadi sa julma afala fond afala moyen ataga parce que ko be walde on balatam hande ko gofof to way wallude hoore mum quoi ha yeto fo yettato donc ngune jonde ko wallahi ngune jonde aduna fadana e goto no fadana e goto ko non mais aussi bo wala wajal aussi don do quoi vente cher mo quoi vente cher commande bon boyta inshallah ko moyen programme de balé ko do batta wala foot borena no foot mom ya foot ko joho golle wo amen on balo on exposition inshallah parce que quand on bala dañu mom tang mi say hat anda to panda rutu ko min da kam golle dal wallah ko non kadi to ngumi da to kadi il faut matay ma hakkile awa wiide tan sababu ne Dakar yimɓe wonɗo a faami star uji ɗi influenceur uji ɗi influenceur uji heɓe ko gangoni donc tu n'es pas obligé jaha ha wuro mon donc ɗum ɗon kadi ko hunde wonde fayida wottude hakkille to gummiɗa donc ko hunde kadi baɗɗo intéressant kadi e konngol ma mi yi maturité aussi sabu wona neɗɗo fof jogoto hakkille wiide mi jooɗo saha goto mi miijo mi miijto que ko gonmi ɗo oɗo saha ko bolle puyɗe il faut que mi ummano hooram mi fewnono hooram sabu oɗo saha tellement taux de chômage o jeune uji jooɗiɗi ɗo ngala liggey ene heewi pina daña liggey c'est pas évident du tout weeɓani moni fof sene jogii ko waawi waɗande hoore mum ene anndi ene wawi wadde hunde yo yaha ƴeewoya ko waɗoyi oɗo nguɗo laamu wona laamu gonga ene waɗa emploi des jeunes mais laamu wawa hokkide yimɓe fof liggey ɗum wawa wonde a wawi wiide aɗa jooɗo tan aɗa jingane ni ko joftotoɗo eyi ko ɗum noon aduna waɗat effort sabu hay sa woni galle mon a wi laamu so laamu ari liggonto hoore mum de an liggonto hoorema sabu laamu wawa ko ɗin fof liggeyɗa surtout aussi e kay jinoɗo goo e vision goo idée goto quoi comme dabbunde naateni village uji aynaɓe aynoɓe gonɓe ladde aynaɓe des fois cohla tenue jangol et tout amin jinno wadde fo ganduɗa hoorema ko wadde confectionné des pull uji e laafaji et tout min jaha ha Fouta avec équipe mog min tottaɓe ɗon gratuitement taw ɗum baddat quoi donc kala noon mbaɗo mbal wallu ɗum hamin dañen ko fo ganduɗa hoorema wawi so tissu et tout amin mbawi ñodde foof min nooda ha Fouta ɓe village uji waɗi rekkidi dow jeeri o quoi par ce que jangol naati muusi surtout jangol fulɓe après min mballaɓe ɗum quoi ɗum woni on instant woni ɗum woni programme amen min mbaɗi e table ngal ko hunde wonde fayida kay machallah wadde on nani onon fof nangon hen wonɓe Sénégal wonɓe caggal leydi ɓe fof nangue hen wadde min par ce que minen komi aynaɓe min goni ladde heeɗe min gandi jawgol muuside musan maccala miɗi aynuɗa ana miɗi aynu min mi aynani gayna kalan mais kam wonde aynaɓe kam ɓe nenam ayni ayma ayni nenam ayni fulla kam so wiyama ayni tan bo yaadano e ayna bo yahanno no waalo mi yaade aynaɓe wonde aynaɓe boɗande ko noon ene waɗi fayida jaari deuxiéme thème o donc a haalino ɗo mbiɗa ko walla mi woppuma tan mi hokkuma konngol mbaɗa présenté thème o deuxiéme thème meɗen nde wonmi bandiraɓe men worɓe ɗanniɓe e babiraɓe men ɓe hol ɗannotoɓe ndeysan ko dañi fof e mbaɗa dajalene mofta tawde ndesi ga jiɗa goppude ga rew mumen kadi jiɗa wadde toon kadi ko wona lawol kadi ko l'islam yiɗa jomum waɗa feere ha debbo mum ara so debbo mum ari noon waɗa roye tubakoɓe ha wirto tubakoɓe ɓenna wiya ganduɗa ka tawan jinnaɗo ma debbo ne waɗa Fouta an jaaha Europe gonta tubak so gorko ma haalde ma goo mbiya ɗum temedere sa wiyama mbiya ko ɗo ɓuuri
ɗo debbo ɓurɗo konngol sa haali mi yaltima suudu walla mi yaltima galle te pourtant ko on ittunuma e tampere adduma e oɗon par ce que on a fotano yebdemo goɗɗum so wona wiide aɗa leftamo ɗon ko ɗum ɗon sabu hol arandi wa diaspora min mbiyami piindi ko piindi maɓɓe kamɓe ɓuri yebde ɗum hol on noon o hokki kam on o haalni kam kankone o haali kam ko wuuri toon hakkude mo e debbo mo affaire o haali waɗi expliqué how woyi heen ganda o waɗi souffrir so woni no hanki wonno hannde o nawra ɗon debbo mo te mbimi ɗum noon kadi est ce que en foti wadde minen ko ɗum min joodiri ɗo min kaali ɗum kala keɓɗo probléme mum walla goɗɗum so waɗi message commenté walla jogii numéro mum so haali mi jaltinatti mo ɗum waɗi min pourquoi hannde en mbawa yewrude e ɗiɗon affaire uji wa diaspora kadi mbokki heen eyi jaari hewɓe ne goppaɗo rewɓe munen gono toon ene jogii situation moƴƴo ene jogii fof taw tampandi toon sabu ɓe ɓooyi toon kono ɓe jaɓatannode rewɓe maɓɓe sabu ko sababude ɗum ɗo a yii fuuta hewɓe ne njii caggal leydi ne ɓooyi toon kono jaɓatannode rewɓe munen hayso sukaaɓe munen jibinaama ɓe ngartira sukaaɓe maɓɓe ɗo haɓe daña 18 ans en walla ɓe daña bagguji maɓɓe fuɗɗo e nawtude ɓe fuuɗa to en Europe caggal leydi woni France woni Amérique ça dépend sabu ko ɗiɗo kawuji aɗani wona e rewɓe comme si que temma o ene wayno komi tinnoɗo sabu ñanden moɗo heeɗi hono oɗo probléme waaji o ko Italie o woni omo liggo toon o ɓooyi toon o yehi noon ha wiiɗi addude debbo makko o yehi to patron makko yo wallumo waɗanamo contrat beela mo addude debbo makko sabu so a heɓani contrat o wawata dañde possibilité addude nawde debbo makko caggal leydi omo rewe patron makko wi hollam joom suudu ma mi darano way ma taw nde o holli patron makko joom suudu makko o jarlibi e joom suudu employé makko Omarko Alfal walla Mathias ɗon o waɗanimo contrat CDI embauché debbo o waɗi feere ha debbo o ari o gayni o wi debbo ma ɓayri an hankadi na ari ɗo mbaɗa anndi frais ji ma ɓeɗo joni mi ƴettade joom suudu ma ene liggo kadi kañum ne e nder entreprise amen kanko weltoɓe patron o waɗi feere ha o loggodiri e debbo joni o yida noon employé makko liggotoɗo makko gorko anda joom suudu mum ene wonde makko kanko patron o wi joni an a arat kar subaha woni gorko debbo ma ara kar jamma mais waji o a meeɗa andude kar jamma ala e nder entreprise a faami jamma fo joom suudu makko yalta wiya liggoyimo yeehi kar jamma nde kar jamma ala o fottata ko e patron maɓɓe o e galle mataw o jooɗi jour goto tan kanko e liggotoɓe heddi ɓe wi an joom suudu ɓe mbimo an joom suudu ma wayrama yeede ɗo de arde liggade o wi ala joom suudu am koye kar jamma arata ɓe mbimo kar jamma ɗo meeɗa wadde kar jamma e entreprise o komin ɓami liggade ko fof meeɗa wadde kar jamma o acci ha joom suudu makko jamma goto ene liggoyo o rewe joom suudu makko ha teppel ha o yi joom suudu makko ene dari e galle damal galle patron makko kanko patron makko haɓe luggodiri ni joni kanko anda wi ko wadda o wi joni debbo o waɗanimo créé probléme joni yiɗi ko yo sermo o wonda e patron makko gorko ko ɗum woni probléme o a nawat debbo ma caggal leydi adanma probléme aji so paari so wi on ceer de 1 debbo ene jogui doole caggal leydi son ceeri ko an gorko o yaltata galle o lewru soma yi kala a hokkatmo henno surtout son dañdi son jibdini onon ɗiɗo ɓe pension alimentaire kam lewru fof ma taƴi appartement o an yoɓata fof ko an yoɓata ɗe ɗum caɗele wallahi ko tampere waɗi jinnaɓe wadde no holo jinnaɓe woɗɗi fuuta kañumen mayre mum pawi hen jaɓata e matiére ɓen ɗon holko mbawɗa wadde ɓe conseil on awi ko mbago wa famde kon on kewi peeje debbo ne heewi peeje mais wona rewi fof mben wonde pourtant joni hankkadi ko wonno rewɓe tan bonnani kadi heddiɓe opportunité yaade mais joni yimɓe les gens sont conscients de worɓe joni mbaɗi conscient de hay so ɓe gaddimama pour mbaɗaɓe SAP weeɓani
kono jomum ne wawi wadde mo tortire nder galle he en wawi wadde tortire nder galle pour fof yawat surtout so andi kam ha hen hokkatama sens tawan an gorko ne andi luwaji a yarade mum seeɗa so woni ko kangat noon mbuɓuɗa toon ha jana e nder gaska a narde pièce sabu holno mbatta toon wona Fouta wona Dakar sa wiyama hande mi seerima walla yaya sabu yi hol jomumen ceeri no foti laabi kono ha ndinen gondi tellement kamɓe tant que wona signé papier ngal ɗon ceeral ɓe mbiyatma no daga e waɗani validé kamɓe aɗa ɗum ɗon kadi ne muusi an nawa goppa miñe goppa yumma goppa mirama rewɓe e worɓe nawa debbo heddo debbo fonno wadde mo sursinir wonno fonno walludema kañum fof ma e ande jeeguere yo oppatama min cekken mo kalanno o wi kanko sakken ñande ari nde ñande wadde debbo o wi debbo naar nde suutto weddimo mbajju o wi mbajju taw mbajjuji kanko soddu o ɓurɗo hoyde o on weddimo e jegenayi uddi suudu ndu ay ɗum ne muusi te jomum ko liggoytoɗo to gonɗa ɗo ko kañum yoɓata ñamde kañum yoɓata yarde an ala ko mbawɗa yobde ɗum a yii jinnaɗo ma mo goppuɗa ga Sénégal ɗon Afrique o a yiyani waɗa ɗum bamma an a yiyani famille ma hay goto waɗa torturé joom galle mum an jaaha mbiyaɗa wonta hay tubkoɓe soɓe jiiɗima ko bella wadde fo ɗum mbaɗata ça dépend an jaaha rek dal kolla jomum kode ñalawma mataw debbo ko dañɗo papier ji no makko ni on dañi kay sa yi kay jomum ni heewa ɗum ɗon taw ne heeɓi papier ji ko ɗum woni haala wone rewɓe ballan joom galleji mumen wone rewɓe noon so jii jiɗata ko liberté jiɗata ko famata dal yalla ɓeydi comme mbiyano ko kala ponkal mo jiiɗa ko ponkal woni caggal mum ko debbo fof wonde force doole gorko mum quoi par ce que wonti gorko ma normal aɗa ɗum metti e ɗum ɗo donc a ƴewani sukaɓe ma a ƴewani hen kadi hoddiɓe fof donc autre chose quoi yalla ittan mo ni tan yalla artir hakkille joom suudu makko o faama Europe welani janggo e jamma to sikku a yeehi Europe tan hankadin fof a dañi liberté dal ko welɗa ko beleɗa mbatta hay goto anda jogui sowaɓe miiji suhaɓe guila waɗede noon ko ɗum noon ko ɗum ɗon aɗa wawi miijade aɗa jogui suhaɓe soha mama nede wadde ko ɗum waɗi ɓe mbima gorko ma kam ko mbawɗa wadde ɗum fof ko suha ma gartata sa miijay suha ma mo so mowni ɓe gona mandiloɓe ɓe gona wuyɓe ɓe gona raw rewɓe ɓe gona yeeyɓe koye mumen mbiya ko ligga taw ligga ko andi liggi hoorema sabu an liggi ɗum e jinnaɓe mabɓe gorko ne puɗɗiɗa jeggirde jinnaɓe mabɓe gorko ni a jeggira noon an keɓɗa mbiɗa kada jigui aɗa wawi enen poti ɗo ko debbo jigui ɗo konngol gorko ala ɗo konngol debbo mayat tan ko caggal gorko woni debbo kam so woni jiɗɗo wonde o mayat tan ko caggal gorko woni sabu ko gorko tan hilfitama haw maya e sa wi noon aɗa wona jilliba gorko conséquence o kadi nen yesso de Allah ko moƴƴo wadde ko ɗum wonno hannde émission amen o donc mi hokka Mathieu waynodire bandiraɓe Mathieu bon mi salminimon kadi mi weltanimon aussi mi weltanima Pini TV et les deux animatrices donc wiide aussi yimɓeɓe aussi mbatta haqqillaji koye mumen mi salmini aussi jinnaɓam no fewi nename babam e miyabam et la famille aussi ici à Dakar les cousinage am aussi no nangi hen no fewi no nangi kam liggey o donc ono fof en calminama Ouz merci beaucoup a jarama a weltanama merci beaucoup jaari anne konngol ma takkitiro e émission inde gartiran koye bandiraɓam ko mbiyata influenceur ji ko bawɗo wonde fof woni comédien ji kam fof dal wonɓe dilloɓe affaire réseaux sociaux dal min mbiyami Mathiel o no waɗi ni mbaɗe feere so ɓurtanimo oto manquine ko waɗi ko kadi mbeɗa yiɗi kadi mi dokkomo juuɗe onon ɓurɓe mo doole ɓe dokkomo juuɗe dokkomo kadi courage noon de deyi no yaari ko waɗi ɗo ko sabu weeɓani wi tan sabu yihi o andi wonde e TikTok ane waɗa vidéo ji yimɓe ne beltone jela tan wona ɗum woni sens on foti waɗande jinnam makko on foti waɗande hoore makko kadi mo jangga pourquoi o wawade créé logo makko kanko nan o waɗi ɗum pour wasde jooɗa tan e fade ha wiide dokke ham walla banne ham on noon heddiɓe
jimmi kadi mbaɗon ko woni ko walla ƴewon wadde créé onon e goɗɗum ko mbaɗon ɗon taw ko onon jeeni koye mum sabu son lelimto on ɗanon ko ɗum ɗon kadi mbaɗanon conseil zone ji kadi raki bandiraɓe men malinaɓe a mbiya chaque fois pour rolu men calmintaɓe min calmini on malinaɓe min calmini wa diaspora Mauritanie dal katto wa Pile TV ne yeeɓe rek min calmini on kadi min beltani on kadi mbi ha dimanche inchallah rabbi inchallah a jarama jaari donc ɗum wonno émission men no wirini tan influenceur uji gonga TikTok ne weeli gonga ɓaydi ne weeli gonga kala ɗo mbawɗa yaade ɓe inna indema ene weeli mais yo wat doole caggal yo wat intelligence ƴoƴal anda noon wirete pulaar mi anda ƴoyre du moins ƴoyre donc an ka influenceuse mbawɗa wonirde kala aɗa jogii notoriété liggo image ma waɗ marketing hoore ma janngo e jam aɗa wawi yaade ni janngo ya ɓeyda gandal ma jangde ma sabu TikTok mo gonɗa o ene wawi addande mo ko heewi sa janngo e jam aɗa wawi wadde partenaire marque uji kewɗi donc TikTok ene moƴƴi mais goɗɗum yen liggey ma waɗɗum base ma jaha janngoya ganda ma walla ko heewi ma walla e carrière ma e fof sabu hay janngo e jam sa ummima TikTok ene wawi aɗa wawi liggoyade banggueji goɗɗi aɗa wawi dañde opportunité ji goɗɗi taw wona TikTok tan gonɗa sabu TikTok wona abadan janngo e jam a wonat mawɗo won âge mo tolnoɗa a nattat wawde wadde woni vidéo ji woni contenu ji a wawata wadde donc woni ko yewata hakkille e abonné jam ko ɗum ɗon sabu eni ɗo woni tiktokeuse uji manti e goto artiɗe ɓe réseau ji donc woni ko yo miijo ɗon kadi taggal leydi debbo an sa resama joom galle ma ƴeewi suɓima on nawima caggal leydi waɗum soutenir sabu janngo e jam hay goto anda ɗum woni fof yo jamanu o ene muusi hay goto anda to yimɓe fayi sabu en yahata ɓeydo muusi woni fof yo suuro waɗi suura bandum suura wondiɓe mum ko ɗum ɗon wonno kongolam hannde donc min dokki on rendez-vous yen ha dimanche prochain ko hawre weleede Allah on jarama